weltare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takusan yoni to bababe to juude to abdallah jeeri to fonde edimana to bagodina to nyabina to woluma ko on takusan jula ha e der galle ceerno amadou jane kan to fondu e ko tari dum kala ene jiya e gardindi kabruji men to leydi Mauritanie koreji mawya Sidi Ahmed Wula Taya men no da wonde horde leydi Mauritanie be ngari wadde dabbani faade e Mohamed Cheikh El Ghazouani horde leydi ndi den newnata gartugol kanko mawya e ndara leydi he to leydi Senegal manja ha to Kolda ko mera commune mo Kolda wadi golle paydende no fewi so rokkude ballal taw ko kitam scolaire faade sukabe jangobe école tawakadi ene wondi e ambulance médicalisée faade e dispensaire communal to leydi Mali fama ko forces armées maliennes ko dadibe leydi ndi be kolliri tigim talata hanki o be pawi juude mabbe fodde sappo go wada bonijo jeyabe pelle terrorisme be kefti kadi be jiti barile kewde gasoil be keftinana e juude mabbe to leydi Kenya ko hôpital wuro bitedo wuro witengo Bambosa taw ko hôpital burdo boyde e der leydi hen ko kanyuma sumi cumu musgo hanki hay goto non mayani hen hay goto kadi gañaki hen bisimilla mon kettuki hoto godde joni joni jaanyoden kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe teddube heden gone alarba sappo tati lewru jolal hitane ujune didi e sappo jeenaya kabruji men e demgal pular e sawta he ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba jaynde witende libération e ndara leydi Mauritanie jaynde witende libération be kolliri tigi wonde be kolliri wonde dadibe leydi Mauritanie be pawi juude mabbe e ndara leydi he gon jogornodo hebde taw jogornodo livrede kure kewde jitanode e odo saha joni e ndera wuro witengo Pire satolno wuro witengo Pire tatengo e ndera fande tiwa wona dena kure non e odo sa fofa ko dum woni ko haalete e ndera Dakar ha e yoga e nokkuji e ndera leydi Mauritanie kala e odo sa joni non ponnode hebde den kure mode pano o wiyama tepta kadi on nanga ko e nder leydi Mauritanie on nanga den kure non biiden nangono ko ndera ngodo wuro witengo Pire tatengo e fande tiwa wona e tawta ko kure gujjonode e ndera militaire goto gollotonodo e base militaire mo wakam tawetedo e nder Dakar ko ton de gujjono gendarmeabe non gendarmeabe leydi Sénégal namdino gendarmeabe leydi Sénégal non namdino ma bitedo be nam tiagande be namdino bitedo Ahmed Ndiaye nangidinodo e kure de be namdi non on holliri tigi wonde ko bitedo Mustafa a onon be labbinani ha labbi tan ko Mustafa a ko on tigi o jokkondirno taw ko boyani ko jokkondire mum kene wona joni lebbi jetati ko be gandodiri ko on namdinomo non ande wawata jewande dum chauffeur bawdo addande dum on marchandise gila ton to ittudum to ha to Rosso Sénégal ko ngan sanga non Ahmed Ndiaye noddi chauffeur bitedo Makital Ndiaye taw kadi ko esiko yo ar addanamo marchandise o nawanamo to nawata marchandise taw ko militaire bitedo Bekkay Sankare kanyum adduno on marchandise ko ngan sanga non ko ngan sanga non wadobe losgoji di dem wadobe losgoji be pawi ko be pende be taw ko be mbadi be do wite be brigade de recherche de be kepti losgoji di ko ben tigi mbawi wadde identifier be jiti bitedo Mustafa a o be jitirimo non ko e saha kay de be jitirimo non ko saha kay o medina wadirde formalité photocopie passeport makko e saha o yidanno bennu nadde ndera leydi Sénégal ko on photocopie non koy on photocopie non be mbawi tugnade habe mbawi yide mo de be kebi photocopie on be kebi inde makko ko don tigi be jokkodiri kambe dadibe leydi Sénégal be hinde brigade de recherche be jokkodiri e ndera dadibe jokkodiri e dadibe leydi Mauritanie bo yani ko ndenna Mustafa o wi attebam e odo saha joni non dendangal yimbe be juuri men moddi e dedo kure kala kanyimen fofa biyama teb so wana kay odo bitedo Bekkay tuta ko militaire o tuma ko kanyum wujjiden kure e baza mo wakam ko on goto woni mo suwayitede dibe be kala jitama kanko Bekkay onon ko naddo e soyde o mo jila jilo cattudo no fewi ko boyani ko non holirama
tigi wonde o soynama walla o nanama e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen goto e jayndeli leydi Mauritanie ɓe kolliri tigi wonde Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi o joddima e yimɓe taw ko famille jeeyaɓe famille Mawya Sidi Ahmed Wul Taya mennoɗo wonde horejo leydi Mauritanie ardi sete omo joddino noon taw ko famille Mawya ardi on sete ko biteɗo Ahmed Wul Taya ko miñum Mawya Sidi Ahmed Wul Taya addi ɓe joddade noon e horejo leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani ko wadde ɗaɓɓade e ñagude kayde Cheikh Mohamed El Ghazouani de Cheikh Ghazouani walla tabe non Mawya Sidi Ahmed Wul Taya artirta e leydi hen e hollirama non Mawya Sidi Ahmed Wul Taya ko gila kay o ummi e jappere laamu o wuri tigi ko ndera leydi Qatar ko tono leli omo ñama xaalis makko e oɗo saha joni noon hollirama tigi kureji makko kolliri wonde o wona celluɗo kadi o fuddima naywude yidde mabɓe kay ko oɗo saha joni yo artu o fofto e ndera leydi makko Mauritanie nde ɓe joddi e Cheikh Mohamed El Ghazouani noon yidde namdade kay nde Mohamed Ghazouani jogoto ko fati newnata ndo ardi jogo kadi ko fati e sécurité makko jogo ko fati e sécurité makko ha timma e ndera leydi he kanko siftinde on noon Mawya Sidi Ahmed Wul Taya wona minoma leydi ndi fodde ken wona duuɓi no gasigo omo fiya omo haɓa omo lepta omo lorla omo torla omo wara yimɓe hewɓe noon caɗele kewɗe caɗele ɓaleɓe jalti tigi walla ɓuuri funginade koye saaha e laamu makko kayen e serani noon gila o ummi e laamu fade oɗo saaha joni e kala saaha ha tengtin e sahaji 28 novembre laamu ɓaleɓe hewɓe nder leydi Mauritanie enen daro kayen yidde namdade yo justice waɗe ko fati e ɗina wargoji e ko fati e taccingol yimɓe hewɓe bannoɗi e nder leydi he nde ɓe mbaɗi nden nden ɗaɓɓande noon hono Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi holliri tigi wonde kañum salata ko Mawya arta e leydi he saabu ko jibinande leydi he so nde o yiiɗi artude foof yo artu haɗatamo arde e leydi he saabu gartal makko e leydi he haydara ala ko daranzata ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to Sokkozim noon kene wona joni yon terem timmude legal Sokkozim ala ndiyam koye ɗom kam mawkaɓe tawte no fewi robiŋaji mabɓe noon koko kuppi koko jori konngam gila Sokkozim to wiyete Sokkozim ka ha to Sokkozim PS kala hollirama e oɗo saaha joni ko caɗele ndiyam mawɗe woni toon ko caɗele ndiyam mawɗe woni toon robiŋaji mabɓe koko jori konngam ete hollirama ha e oɗo saaha joni catala wiyeteɓe SNDE taw ko halfinaɓe ko fati ndiyam e nder leydi Mauritanie nana muudi munko ene ndeji haydara ala ko kaali ko fati e on coupure hollirama noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe ne goyto saabu hay joom sarataji taw ko sarataji bamɗi waɗoɓe hen barille ne jeeya ndiyam ɓe kollirama hollirama tigui e oɗo saaha joni ɓenne ɓeydi barille ɗe coggu barille ha e oɗo saaha joni barigal foof wonti double ko ceerno coggu mum ene sowa ha laabi ɗiɗi e oɗo saaha joni ko ɗom ka mawka e fayre mawde wonande yimɓe legal ngal ɓe kolliri kadi ha e oɗo saaha joni SNDE haydara ala ko laaɓi ko holliriɓe holko saabi oɗon coupure mande kadi ndiyam foti artude yimɓe hewɓe noon kolliri tigui woni addani ndiyam ɗam kuppude e legal he ko caggal kayde tuyau mawɗo taw ko tuyau principal nde fusno e joga e leeɗe he ha yimɓe hewɓe puɗɗi hebde ha legal fuɗɗi naddude ndiyam heewi ko nden tigui agent ji SNDE ɓe gari ɓe kuppi on tuyau guila nden noon kamɓe ɓe kuppira ndiyam ha laaɓi e oɗo saaha joni koye ɗom ka mawka ɓe tawete ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o sappo e ɗiɗi jolal 2019 directeur général télévision leydi Mauritanie biteɗo Abdallah Ahmed Damou o yaɓɓi koyɗe makko noon o yeehi ha to galle Biranda El Abeydi addimo to noon ko yewtide Biranda Wul Abeydi e mbadi kay yidde makko e oɗo saaha joni yo hollirde yidde laamu ngu ko uddidde dendagal dame télévision ngaji ɗi kala e radio ji ɗi kala faade e ɓen lundiyankoɓe leydi ndi beele ne mbawa yitade hen beele moni foof kadi ene mbawa yitade hoore mum hano hannit ni e télévision ha e radio ji ɗi kala o joddima e Biranda Wul Abeydi noon ɓe waɗima o bismimoma kadi nde Biranda Abeydi wawata tawtorede alarba hande o sappo e tati jolala gonɗen ndu émission moɓe mbaɗata e télévision o tawa émission wiyete ko lagas ko noon émission wiyete nde Birana wawata tawtore ɗum wawa kadi wadde hen participer nde Biranda Wul Abeydi noon nde ƴetti konngol ko ardi foof o yetti
leydi o weltinima on taw ko directeur télévision jabbuɗo koyɗe mum ari ha yetti galle makko e teddungal o yetti ɗum no feewi kadi o wi mba e bismango bismimo ngo o holliri kadi o weltima hen no feewi kono tan omo andina on omo ero laamu ngu kadi uddidgol yonde laamu uddita dendagal dame institution ngaji leydi ndi kala nde uddinta wonande dendagal lundiyankoɓe leydi ndi kala tawa uddidgol dame ɗe haɗani tan e télévision walla e radio ji leydi hen ɓe jiiɗi ko dendagal institution ngaji ɗi kala udditane dunliyankoɓe leydi ndi kala seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen nan jen ha to diwan biteɗo kera sosé accident kulɓiniɗo noon waɗi ende alerte ɓennuɗo altine ɓennuɗo ɗo sanga 13h woni 1h ñalawma e tolno wuuro witego Thiarène de wuuro witego Thiarène ene tawe e nder commune mo kera sosé ene tawe e nder département mo Kaolack ko werla goto mo 7 place dogannoɗo dole mum ponno ko kañum tigi momo taw ko mo matricule makko ko KL 0545 A umminoɗo Kaolack ene fayto wite kera majjal ko on filmi cukalel o esa noon o filmi cukalel nde o yinna woppade cukalel ngel ko ɗon tigi kadi o mabɓi e debbo goto yummiraɗo mo duuɓi 50 biyetenoɗo Diary So jippinoɗo Diary So noon ko ɗon e ɗon jippino e bisam ene fayi galle muɗum ko ɗon kadi werla o filmimo ferli Diary So biteɗo Diary So noon o yaade mum e dow goudron fodde kene wona 15 métre ko adi kay ko ɓendu mum ne filta ko ɗon tigi sami wondani e wonki kanko Diary So noon mbiɗen omo yaara duuɓi 50 ko ɗon e ɗon o jippino e bisa nde o filti noon hawri tigi o yaadani e wonki cukalela idigel ferede ngel noon nde won noon balde mum ne yeeso ngel mayani hen hollirama tan ngel gañima hay gañane ɗene ko gañanɗe kakiniɗe no feewi chauffeur o noon ko ɗon tigi waɗi jikku chauffeur eɓe no keewi wadde so yaltude e auto mum kay foppita dugde dogam hulde kay gila warede e oɗo saaha joni noon losgoji nana mbaɗe hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen marine nationale woni tigi dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal maaje kadde ɓe leydi Sénégal tawino juuɗe mumen balɗe ñanden e temmidde 7 kilo cocaïne e nder maaje kadde ɗe Dakar ɓe nanguino hen kadi yimɓe jeegomo ɓen yimɓe jeegomo nangonoɓe hen noon ɓen goni oɗo hono ɓeɗo goni ɓeɗo hono biteɗo Langa Mouri Saïd e biteɗo Faysal Bout Mbouro e biteɗo Amadou Mboup yanti e goɗɗo ne wiye Accim e goɗɗo ne wiye Sene Robert e jeegoɓijo o ne wiye Joseph Siliosa ɓeɗo kala noon nangonoma e oɗo saaha joni kamɓe foof ɓe nawama kaso ɓe cokama e kaso e mbadi mandade dépôt eɓe paadi visa ji mabɓe no foti duuɓi ɓe mbaɗata e nder kasoji seno mima ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Kolda ono noon mbiruɗen e gardini kabaruji men talata hanki o 12 jolal lewru gonɗen ndu maire mo Kolda waɗi golle paydude no feewi o waddi ballal taw ko ballal daringal leydi ballal paydingal no feewi faade e dendagal yidde weltinde dendagal commune makko kala dendagal commune gonɗo e gardinde makko e jimani makko kala o rokki toon noon kikiɗe ñalawma hanki o rokkiri toon ko wiyete kit scolaire woni tigui matériel mo sukaɓe janggoɓe école kutorto guila kay ko fati guila ko wiyete kayyeji ha ko fati e bikuji ha ko wiyete tigui pakkeji taw ko pakkeji matériel géométrique ɗum foof noon ko ballal ngal faane dendagal élewaji tawteɗi e nder commune gonɗo e jimani makko e lamanteri makko ngal ballal ɗon ko fate kidde scolaire ene qime tigui ha 12 millions taw ko France CFA mo haalisa leydi Sénégal ñamata 12 millions ko ɗum tigui woni valeur ballal o addi toon ko fade kidde scolaire o hollirama noon oddimo wadde ngal ɗo ballal no wona hikka ɗum fuɗɗi saabu duuɓi joyi joni kala hitande kanko maire o omo waɗa balle badini henen ɗum noon o holliri noon yidde makko kay addanimo wadde ballal bangal ni ko gam yidde wallidde jinnaɓe sukaɓe janggoɓe école aji ha tengti e jinnaɓe tawa kadi jomumen gona hewɓe dole no fewi ko yidde wallidde ɗumen e yidde kadi ƴellidde jangde nde saabu kala cukalel janggoɓel école so tawi jomum heeɓi kaɓɓirde mum woni matériel mum ha timma ene wawa wallidde ɗum ha hebla jangde mum hano hannirtani ko duuɓi joyi noon hollirama tigui ɗum kadi waɗi résultat ji tawa kadi ko résultat ji moƴƴi no fewi saabu goto e jangguinowo école aji ɗi tawtoraɗo ballal ngal waɗete nden holliri tigui wonde ɗum adi gartam no fewi saabu kay holliri hitande rawane nden e nder département e nder diwan mabɓe o kala hollirama tigui ko école aji mabɓe ɗi ko kamɓe keedi yesso to banggue kay hebɓe ko fate kawguel biteguel BFM saabu kay hollirama hitande rawande e towde resirɓe keeɓi 72 woni e nder temedere kala hen 72 neɗɗo keeɓi guel kawguel biteguel BFM e nder département e nder région hen ko kamɓe keedi yesso ɗum noon
non dum wadi ngartam no fewi kono kadi ballal makko ngal kanko maire o ballal ngal haadani tan ballal makko ngal haadani tan e école sabu kay o rokkuri ton donande kay suudu safrude tawateno ton o di ballal paydingal no fewi tawa kadi ko ballal bitengal auto taw ko auto werla ambulance médicalisé ambulance médicalisé gardudo jaadude e jamanu ko dum tigi woni ko walliti suudu safrude dum non ngam yidde hoybitinde ngam yidde kadi newninde dendangal be addoyde be cellani e tawtebe e der commune o ha benninde be cellani fodbe benninede kalam tawtebe e der commune o dum non ko ballal paydingal no fewi ko gollal pongal yewtede pongal kadi mantede maire on e foti mantede ene foti kadi yen jarnede omo foti doftede sabu kay e odo saha joni hewani mairuji e der gure men wadobe balle badini henen maire ballal bangali non so halama eden ciftora maire hono maire mo bababe bitedo beleba ba abdoulaye boubou burdo lollude beleba golle paydinde de darim ka serani e darade duubi tati walla biyan mandaji tati makko joni di o addi mairie bababim e kala saham golle paydinde badini omo wada ko non kadi eden ciftordo hono maire mo wuro silla rewo kanyume hoore mum gollowo golle paydinde ko fate yidde jellidde diwan mum e yidde jellidde commune mum dum non mairuji badobe golle badini henen enen fof eden poti rentude balle dum jetten dum manten dum mbawen kadi semminde dum bedena be gorkude golle badini henen ha joni ko leydi Sénégal keddoden jena ha to Touba to e wuro Touba non ha tengti e dara gallo legal bitengal e gallo lega ha tengti non e dara gallo legal e ha tengti e dara gallo legal teskama tigi nyalawma teskama tigi piande legal bitengal khayra teskama ton non walla nanama ton piande taw ko piande gurde taw ko bal réel woni piande gongi ray gonga den piande non falla tigi nder galle odo bitedo Abdullah Ka ko kanyum woni maire mo Touba mo wuro Touba ko gorko goto non sagara jogitido fetel mom ene lowi hen ha wi dakkure kanyum tigi ari ha e der galle makko ene fella hen piande ko ma dadibe non be hinde gendarmeabe ko kanyumen tigi ngari jaltini gorgo alay sagel be kepti fetelo e odo saha joni non andaka tigi holko sababu omo wadira den gede yimbe fuddiba wawbe haldon puddima tigi halde wonde e odo saha joni addini mo wadde den golle kanko baddo gallo balalo ko holirde mette makko kay ko wasi rokkede marché ko fati tawaji no dabbino marché ko fati e magol université matedo e dera Touba ko hollirde mette makko non ko dum saabi addini mo wadde gallo badal kon non dum wonano kabaru labdo taw e odo saha joni losgoji nana jokki hen so tawi en kebi hen ko buri do labde ma ena ngarte modon ha joni ko der leydi Sénégal keddoden kalene Hissène Habré ko mennodo wonde horejo leydi Tchad nyaawanodo e dera Dakar o soka e dera Dakar e odo saha joni mo tawi e dera duucuudi e der dumbirdi di Dakar e odo saha non wala biana de do balle kala yimbe hewbe ne fewi e jayndeli kewli tawtedi e dera leydi Sénégal ene ngowla wonde kay hollirde e odo saha joni Hissène Habré sellani kadi ne tampino fewi halfinabe nenka e kisal kasoji di non be jeddi dum ha sori ladde be kolliri tigi wonde Hissène Habré ene wi wen ene selina nay jam haydara ala ko wondi o hollibe kolliri kadi e der dina kasoji tawtedi e dera leydi Sénégal ha tengti e dera Dakar safrobe e safruji e safrobe fof timmudine tawe dera dina cuudi ca dumbirli tawa ala ko be deli so wana bena dumbabe e dera din kasoji dum non ko halaluji Mamadou wana hala wotkam e odo saha joni Hissène Habré ne selli ko kabaru mo wodani e wiide ben halfinabe den kam e kisala kasoji leydi Sénégal senu mima to Dakar ko to leydi Mali paden jen ha to bulli kesi talata hanki o sappoji jolal dadibe leydi Mali be hinde fama woni forces armées malienne be kolliri tiga wonde be mbi teba wada boni be gadi fo be mbino teba wad boni be nayo non jeabe e groupe armée terroriste woni gata woni tigi balle cebitide be nan nanga ko to bulli kesi e dara fande mobti to centre woni hakkunde leydi ndi be kolliri non ko adi dum woni nyande altine heccianki o kadi be kebino be pawino juude mabbe be jitino barile kewde no fewi taw ko barile bide dak gasoil e ko wate kubam fowni gasoil dena barile non taw ko jeyi den pelle cebitido kanyumena moftuno e moftirde mon be jiti dena barile kewde no fewi taw kanje fof eden bi dak kubam woni gasoil be kolliri kadi nyalawma talata hanki o be kolliri kambe fama woni forces armées maliennes tagal kande be nanguno be nayo ne be mbadi kadi jungo e fandu wondude kay e be do konin ko be leydi France be
kadi nde barkan yantude e koninkoɓe fedde G5 Sahel tawteɓe e nder leydi Mali ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe kadi e 11 neɗɗo wat boni ɓe woni terroriste uji 11 neɗɗo ɓe keptiniɓe kadi motoji 11 moto ɗin 11 moto ɗon taw ko kesi pul ɗin foof ɓe duppi ɗumen hanki e nder falde nde ɓe tawa kadi ko motoji kesi pul ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalen ko fate oɗo biteɗo Adama Sangare ko merama Bamako tawateɗo gila nogas e goo lewru octobre gonɗen ɗum lewru octobre mayno ɗum e nder kasoji taw kadi ko maison centrale d'arrêt mo Bamako maison centrale Bamako cour suprême non mo nyakudu suprême mo leydi ndi waɗi saisi non e oɗo saaha joni haala kande ɓe mbawata kay suɓade ko ɓuuri yawde e yaccade taw ko juge d'institution bawɗo ñawdemo Adama Sangare noon ko catala Adama Sangare noon ko catala bitengal pôle économique et financier woni tigui catal halfinaɓe ko fate haɓade mbuñaari kañumen tigui mbinomo teɓam ko kañum nangunomo noon ɓe nanguirimo ko tumedemo kay juuɗe makko e hunuko makko foof ne modde mbuñaari kalis kewɗo no fewi keni iɓi ko tuma ko noon ko temedde 9 millions taw ko franc CFA mo leydi Mali ñamata e ɗo saaha noon ɗin haalisaji noon ko haalisaji jaltitinoɗi e saaha kay mo leydi Mali mawni nanno manditare mum taw ko waɗore duuɓi 50 woni 50 naira mo leydi Mali hemno jeytari mum koye ngan sanga noon o ñamno ɗina haalisaji gila ɗon nogas e goo lewru maynuɗu faade oɗo saaha joni omo tawe e nder kasoji hujjikintoɓe makko noon mbaɗino ɗaɓɓade hewde no fewi namdade kay siftinde laamu ngu ha tengti justice yoɓe gandu kanko Adama Sangare won maire mo Bamako yoɓe gandu o meɗino wonde officier de police judiciaire ɗum noon yoɓe kew yomo jii sohli omo foti hebde huruma hurum kay menodemo wonde officier de police judiciaire e oɗo saaha joni noon ene ɗamina tan kanko maire o woni Adama Sangare ene ɗamina tan ɗeɗo e balɗe ma o yaltu kasomo maison d'arrêt ɗo o sokoye kase goɗɗo taw ko ɓurɗo hewde suturum ɓurɗo hoybude o soke ko adi kay ko mo ñaawe o itte e nder maison d'arrêt mo Dakar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar cakkitoɗen ko to leydi Kenya kalele ngoɗo wuro witengo Bombosa ko wuro tawtengo e dande maayo taw ko maayo kadgo taw leydi Kenya talata hanki o kikiɗe sanga 20h waktu Kenya e ngan sanga Fouta e Kumbare ne woni 17h ko cumu mus ngo waɗi e nder hôpital wuro ngo e nder hôpital wuro ngo holliraɓe tigi ko bonbon gaz woni tigi gaz defiteɗo atawi ko kañum tigi fetti e nder walla defiteɗo botare kañum tigi fetti e nder hôpital ko ɗum saabi cumu ngu hay goto noon ala basɗo hen fittade mum hay goto kadi ala gañiɓe hen nde won noon kay koninkoɓe faabo ɓe gaari ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawi yaltinde e dognude dendagal ɓe cellano antirnoɓe e nder hôpital e dendagal safoɓe kala ɓe mbaɗi ɗumen évacué kañumen fof mbaɗa évacué ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe dandoya siftinde o noon hôpital cumɗo ngoɗo wuro witengo Bombasa ko hôpital nayejo no fewi saabu hôpital o ko britannique naɓe manoma o mahano ko gila 1890 ko gila hitande 1890 o mahano tawa kadi ko britannique naɓe manoma omo jogui noon hattani wawde nawde nogas joyi leeso taw ko leecce antirɗe gila nden noon ha e oɗo saaha joni hôpital o ne golla hikka noon waɗi duuɓi nogas e jeenayyi ko hôpital o maha faade joni duuɓi nogas e jeenayyi ko on hôpital tigui sumi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗene kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e sawto hen ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba kettuki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on konngol men wasi noon ha joni ko yarade bandiraɓe moni kala yo tinno woni wonde jullo ko yidande bandum ko yidande bandum ko jiɗanɗa hoorema kala ko jiɗanɗa hoorema ya taw ko ɗum jiɗanɗa bande jiɗodiren nanggodiren ballodiren jurmodiren musidɓe tedduɓe on jarama kettuki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on